assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windire TV min calmini noon kala kuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere hande noon amin ɗo e Rufisque hono Tengueji amin gari ɗo hennene machallah to Iyane Thiam ɗo so wiyama Iyane Thiam noon machallah hay mo yiyani fowru nani ŋuñali muɗum machallah ko neɗɗo pattamlamo daraniɗo leñol kadi kala kina golle e leñol he on ji darde makko kadi o darorto kono foti darrade kadi ko darde wande fayida o darto hen amin gari ɗo hande addandemo carte makko invité d'honneur kanko e Abdourahmane e Sada Ba Aissata Ka amin tawi ɗo noon Penda Balla Guissé machallah debbo mo donde e cammalle walla mbiya debbo mo Nouadhibou machallah debbo mo Portiene murtannajo machallah donc noon amin calminamo amin juuromo amin ñaganoma Allah moƴƴere kanko kadi omo nodda kadi machallah e ñalawma o min calminima Seydi Guissé mi salmitimo on Windire TV kadi mi wi on bisimilla moon kadi kala jeeɓoyo ayago ngo en salmini ɗum en juurima ɗum en ñaganima ɗum Allah moƴƴere kadi e teddugal ngal gaddan ɗon ɗo mawɗo Iyane Thiam guiɗo leñol wirgo ñiiwa suddare leñol kadi on mbaɗi ko foti on mbaɗi ko haani kadi on gaddi gowɗo addanede joom gueɗal joom fodde kadi machallah joom programme en ɓe kadi ko ɓiɓɓe fulɓe dariɓe yoltuɓe pulagu yiɗɓe kadi yo pulagu yaaru yeeso wona jawdi ndi wona haydara ko yo pular daro woto ɗemgal ngal maayi yo yimɓeɓe gon yo cuusodir yo gandodir kadi min beltima hen feewi no Allah addi on ɗo taw ɗon kam ɗo e galle jaatigam taw kadi ko gorko cubballo moƴƴo denɗo leñol ngol jiɗɗo naalankoɓe leñol ngol jiɗɗo leñol ngol kadi avance so tawi on gaddaniɓe ɗo lettre uji mabɓe machallah kanko e Sada Ba en Abdourahmane en Aissata Ka en machallah kadi ko yiɗɓe sehilaɓe yaadiɓe guila wonani programme o min mbiya on Allah jarama on jarama kadi amina nder kala jaɓɓuɗo min toon yo wi min massa minen kala ɗo pulagu noddi komin notoytoɓe woɗɗirta amen yo Allah teddi noon Allah jarama on jarama salmitimo on ɗo noon haalɗo weɓata par ce que haalde caggal haaliyankoɓe Penda ko haaliyanke an ka haaliyanke Maddour ko haaliyankoɓe donc ko yettude Allah kadi ko wiide Allah jarama on jarama kadi mi weltimo par ce que tagui mi weltade ko teddugal wonɓe ɗo rendo fulɓe ne keewi kadi so tawi bande ne mbatte ma haqqille poɗɗa ko tinnade kadi ko yettude Allah no feewi wonno ko Allah waddi min guila e oxygéne nden ko min umono guila 6 heures min nodda nden téléphone wodani ko fixé wonno ha yetti toɓe fema yetti ɗo ɓuuri 20 ans donc koko mbiyata ko kanko wiyata kala ko jiiɗa so tawi juuti tan gonga nan Allah ne weela gonga nan ɗon donc yettude Allah no feewi kadi ko Allah waddene e kamɓe foof rendo fulɓe foof woni naaɗanko woni moggiyanko woni animateur ko Allah waddene mabɓe wonno ko enen nden mission o par ce que ɓe mbi aduna waɗi ko calɗi nayyi ɓeɗo koye saldu culture goni ɓe koye saldu économique ɓe koye saldu politique ɓe goni saldu diine elen noon Allah fijan koye saldu culture pinal fulɓe kadi won Amadou Pati Ba wiyata o wi pinal ko hunde mawɗo innamade o wi neɗɗo so tawi o gandal makko ittama e makko ko pinal heddoto e makko so ala gandal wala pinal koye kanko e leggal jam koɓe poti kadi ko yettude Allah kamɓe ɓe darni pinal fulɓe wonto mbiyata woni animateur woni naalanko woni naalanko eɓe nawa pinal ngal to woɗɗi quoi donc koko weltade kadi wiɗon bisimilla e galle o kadi on tawi ɗo en sehilam banam debbo Penda Guissé kadi waɗa ɗo koye inde Mauritanie naɓe wonno ko yimɓe ne jiidira e WhatsApp walla ko way noon gona sehilaɓe jindira so tawi mi haali Penda Guissé fof mi haala Foulémata Touré mi haala Dieynaba Camara en par ce que Ablaye Alassane Thiam en ene wayno komin ɓiɓɓe yumma par ce que wonko rendir min sabuji ne keewi hamin jokkodiri hen so tawi o waɗi déplacé ummade Mauritanie ha ɗo ene arde e inde Mauritanie naɓe a arde e programme Ibrahima Kebe ɗum ko hunde mawde ko teddugal manggal donc bisimilla makko e galle ko galle makko kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida te kadi omo anda toon to dowle Mauritanie to yenna umitina gueɗal kadi to domdoto ɗo kadi aussi mboɗo andi mboɗo heeɗomo haalatel mboɗo andi ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi neɗɗo ñotowo wiidemo bisimilla galle kadi Allah jarama on jarama Sara Bal a jarama kadi Oumar Dore Koumé jarama par ce que aussi min koye moon jeeyami par ce que koye moon jeeyami ko haalɗo ko nane ko gonga gila cinéma awa ha yettiɗo a faami donc yettude Allah ko wiide tan yo Allah sellin doole kadi mi weltimo
yimɓe ɓe ne keewi galleji ɗi ne keewi a faami kadi so tawi wari ɗo no tenni kam min e Sada Ba e Abdourahmane Beñi ko Aissata Ka kadi ko yettude Allah par ce que ko ɓeɗo ko Allah waddi min ko ɓuuri welde an fof ko paganɗa hoore maɗa par ce que ko bamma fagganima e ko yimma fagganima ko paganɗa hoore ma ɓuuri welde mo jiiɗa yumma e baba so weeli metti wono jiiɗima e baba mais mo cuɓiɗa e ladde nde par ce que Sada Ba e Abdourahmane Aissata Ka ɗo min gandodiri min jiida guure mais ko Allah waddi min goni seeɗa min goni ɓiɓɓe yumma a faami donc yettude Allah vraiment haala ka heewi Allah jarama on jarama kadi yallo kon hawrude hen par ce que programme mo ara e dow jaam ɓenna e dow jaam kala ko fandare jowɗen programme Allah yettomi dow jaam par ce que programme ko hunde musde wa ɓe mbi weele programme tan ko neɗɗo goɗɗo waɗa organisé joɗɗo ha ñalawma yeto ɓaɗo tuma gara joɗɗa jeeɓa so gasi koota par ce que aussi aɗa jooɗo 3 mois aɗa doga jamma e ñalam pour ñalawma goto ene yiiɗa daña organisation moƴƴo juɓɓudi moƴƴi par ce que mbiyata programme moƴƴo so feewi ko awdi mo wuuri kala ko mbaɗɗa hikka so tawi Allah feewni ɗum rewi lawol mo wuuri kala noɗa noto mais so wodi wonno yarata mo wuuri hay goto notta donc yo Allah newnu ɗum ara e dow jaam tawa jaam ne waɗi toɓani ilam ilahi ɓen e dow jaam on jarama merci beaucoup eyyi machallah mawɗo Iyane a weltanama haala ma waɗi fayida machallah vraiment a haali haala mbaɗka fayida kadi vraiment ko mbiɗa ko aduna ko jokkodiral tan yimɓeɓe hande WhatsApp o hayso wiyama wonko bonnini vraiment wonko fewni aussi donc noon bandiraɓe ha hande amin dokka on rendez vous tan le 15 février to Travin Night Club à partir de 16h on lancement 4 ans windere min mbi on noon programme o machallah ma wat film documentaire ma wat aussi prestation artiste ma wat aussi des décorations donc bandiraɓe onon foof oɗon nodda e kuuɓal machallah hay goto accaka Allah jarama annene Seydi Guissé machallah haala ma waɗi fayida ɗum noon bandiraɓe kono min mbino en ni tan faya koye événement Windere TV lancement 4 ans mabɓe toon to Travin Night Club à partir de 16h le 15 février 2025 inchallahu rabbi so weeli Allah donc bandiraɓe fof nodda toon e keewal e peewal kadi machallah mbasa darade boowal donc noon hande min garno ɗo ene kono wini tan arde tottude machallah gorko tedduɗo o hono Iyane Thiam invité d'honneur muɗum bandiraɓe Windere TV min calmini on ha yesso ko lawol